Cheno Musafa Saw ko jom gandal al Quran jom gandal chundi e gauri kala ko ade sokli so jokundiri e Cheno Musafa Saw ma haji mudum newo tawi alda e tampere o magollo e nop uditare e ya jendi e konandi hen Cheno Musafa Saw tawate ko tontu walo kala jiddo jokundirde makko yo noddu e 77 312 92 40 77 312 92 40 Attention! Forza! Forza! Nange, salkuru ma kukangu yekini! Yekini! Di jungu mu fawel dandi yekini! Forza yekini! Di jungu mu dum! Moto wa atkaso kipimo! Nanonan yekini jabani! Forza nintara! Forza! Attention! Yekini! Attention! Mune ndebe abata! Forza wali! Attention! Ben hajoli! Ngemu pole jo! Yekini wali ndala! Mula waka! Attention! Forza kukani mrungi ya! Attention! Moral Sanso! Yekini wanku hali! Moral Sanso! Forza wanku hali no! Attention! Kodo! Epoel sambali bataro e sambali batake! Kwa handela abata! Bilal Baltar kane koina lama jimem ko josane ndia jakai gemba bila kaja kala kolle iden ko sipiro je pigirlo je saison aji ko udita ma pelle feli bedarade ngam darana de linyol men tango gasi Maudo Oye Bendarto Maudo Alsan Aha En wayno tan o gasi premier mi tan o Aldiro dasi En wawa be kol kisima mbir mabbe talkurndu to wajo nangido mojani Ko kay talkurndu en wayno wajo tan gidi itude Arbido dartini O itti talkidi Won cierno mo jabani dey O yo walitirto ko tole Hakuni yekini e forza Ko Alsan saji Allahu Akbar Atawa dumdo. Atana. Kizi tigirigi. Moral Sansou. Sata yu wanya jewi komba wa andat. Tijani. Kwa chekundira ni tawa. Tijani. Aha. Sandari duma andat bandu omu likirum. Bandu o likim kanko yekini. A andat tigirigi. Wanku wanya bandu ye. Tupange chelal. Koronon. Koronon. Alsan hori yejit. Forza ako gandudu. Odo program KAWTAL PULAAGU Nawaj Obu heido nawaja drapeau Kewdi Kansa jiyo nubida ni joni joni Kwa yekini buri mutabangi sembe Kono sutayi wanino sepiri kwa sembe tan wano Wana ni ya rano tekniko kwa kwede usiku hente ya Sabu joni joni Ndo hizitide yek forza yaltinde tigrangal Kwa danyo action Mbo forno odo libdi forza Umadi otoki wa yalti kwa odo Oroka hena vertizma Nezan Drapeau Ablaye Wolle Ndiaye Konon tijani Awel tanama ne tawna wadi beto e odo saha arbitre halde ma forza yekini consigne d'arbitre arbitre non won ko hali arbitre jipir hiri o wi ko yebbi jipir hiri arbitre yebbi jipir hiri o wi ko hiri 22h14 yimbe be ko wi ko hiri yebbi jipir jipir e gasa dernier combat 22h14 yekini Drapeau Wolle Ndiaye. Ligni do plan. Bandirabe. Tassion Forza. Rumbia bata. Forza. Forza yekini. Forza yekini. Kono sare nak so benat ndire ngol do. Attention. Watan no way. Mbele wana nil be ndogori wadde. Yekini memi leydi momé juudé. Mbele wana nil be ndogori wadde. Forza nana ndara mo ni jawol fa at ray mudum. Yekini Forza. Attention. Yekini yekini fondi dal dokki mum forza arbiro wi yobi ci bir yekini fondi ñawndu de mum ndeysan forza forza nan fondi ñawndu di mum forza ko gandado yekini ko gandado forza yekini radio television football international KAWTAL PULAAGU 6ème édition KAWTAL PULAAGU forza yekini attention bandirabe teddube attention
6ème édition yekini forza dum non hande o 6ème édition kawtal pulaagu yekini forza drapeau Ablaye Wolle Ndiaye gonga wolle bi Ablaye Madina Gunas liggini do leñol fulbe ala ko wadani babun miskinebe gitudo domka mahi jumaaji e jamaaji attention forza gonga tawarde wadde mo representer drapeau mako ko gidi mako sigil mako jungu mako nyamo ala jabu Ndiaye ala jabu Ndiaye bankay forza yekini attention benatundiri ben jagundiri benatundiri attention yekini forza forza yidi nanude koy dal ko na routine yekini na jaw nanude jungu mudum go wiabata yekini nanni jungu mudum ko non hebi ndaki ni yidiri ni o wawa jagude ngem baka forza o wawa jagude ngem baka ene wadi jungu mudum dow wala mo makko yekini nana nana jungo nangi jungo nani jungo ngoy ngembe attention ci floren yo yaw ko forza wali ngembe bodé yo ko lay dala wu forza yalti ni jungo mudu attention o mi yekini yekini forza yekini forza yekini forza yekini forza attention yekini forza yekini forza yekini forza yekini forza yekini forza yekini wat momo jogori ko wakali demu tay yekini forza jogori ko wakali demu ko njabani jogori ko wakali demu attention attention yekini libi forza drapeau Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Madina Gunas libi champion ay wayno yekini libi forza champion yekini libi forza libi champion olibi champion olibi bir kolta o ko gantado olibi tido ayi gardo ko korto olibi mo njamu jalaani attention Mauda Adam drapeau hoti gijula e alzanso tone futa alzanso ko ba mi bino mo ko mi bino mo de ko yakini libata mi halino gila nyande mi ko yakini libata gila tele to mi halni nono mi tadi victoire dum non mi rokko gorko mojo mi rokko kadi yontabe jodi mi dobe kadi mbawa yottade en kongudum en o do gorko pullo jodi do may ngarten jodi dum non ne jago micro abu musa musa Abu min calmini min duri mama Allah bismillah min dukki no kongol musa Allah jaram on jarama radio television full international full di winder ne kala weltima wana gana wana guine wana cameroon wana guine bissau wana burkina faso gonga adamo ha gel goch en beltima gonga weltar nen sabidum ko worbe darnube ko wayni hiranobe leñol muen gonga cinganobe leñol muen be mbi ko Ablaye walli leñol gol min mi wiya non bi ko walli winnere nde a hali gonga wana tuldo wana mo tulara wana nano pular wana mo nanta pular gonga pulaagu ngu fof so rendi wimo kanko woni lomdo lane wonde hirande nde ko gollini fulbe ko ala badudum ko haani ngardon hande ay oodo lomdo lane ko on decoration gondone wodande Abdoulaye Wolle Ndiaye hande decoration lomdo lane ko dum woni ko tottor Abu Ndiaye hande teddungal ngal don ngal teddindon pulaagu hunde non so boyani gongdani hakkune makko e baba ali malal jallo ko hunde boyende ful fulde nene labadum ko weltarde joga sayi convoi ummade bopp ha nade do ari national jogare manan tudorno dum guire motar ene selna oroji kola bani amutas wi tele o mu jogi manan tudorno kolaado ko tubo be mbere homme de confiance gandru ko golloto dejo gollade woni la force tranquille elage bu Ndiaye bi reer kolere tari ando tardi pirtara kolere ter haaju ando haaju pirtara gollindiri pular ni non waara waade sabu wurugo be gummingo lulde balde sappo ala makka ala madina ala fas wutan ko madina gunas salatul fatil wa obliga balde sappo yimme nanto sexira din gorko lidum ala der winder ne partout ene way taw dini ummiren ko makka madina kono ko madina gunas golli ko sexira din golli ko mi wi hakune din leydi e asman jede bido hakune dido leydi e jannatul firdaus ala mala jido no barriere warne ko ni wara wade gonga Allah hokkan ni ko way gunas Allah hokkan be biddo baado ni Allah hokkan be wali baado ni bali manan jidon continue winder de kala sa yi fas ma taw moron jodoro de secti jan wirdite mu manan jidon no taw ala parenthèse wana mahamdoulay mahmoud secti jan dine bar ko waydi enen ganduno jaado e der foure manan jidon no fagiri kaldo wonno sagande wonno manan jidon no cewul nyuri afi Allahu akbar o felli jiyan gonga
wonno cheikhou malen ko yaade manan tido no dimadi kono kanko manan tido yaade moralité ko wajima innama ade so tawi manan tido no kaneddo ko tew iyam dogere ma sexira din wajima manan tido no gongdat so wajima manan tido naro odon l'islam dew nani be tumne nari ayi hakune jondiral makoy mbour jondiral makko manan tido no galle cheikh amadou boynaaji nyang dum wi re correspondance hande jondiral makko ajarama abdoulaye wolle ndiaye so innirama o drapeau PULAAGU voir ayi combat be nuddi e o combat no wadi ayi cakki den wadi sa yi non wayini golle de bayini ko boodo kollaade sa yi yalti non ko sabamude o do gorko gorko mo hol ndor de boubu jeri palimbe boubu jeri e dara lay morangu hirsi Allah yuetede wuro boubu jeri e boubu walo o gorko golli wayini ay resnede ene weli ko do resnede golli do manan tido no fori warini wora hundi wembe o ko amdu confiance o halta go yewi ko halta ko en bima ko ho golloto ha goro wawi do ni fori telephone makko sonna haa yaw innama de o wi fulbe ko mankirana den ko dum woni ko nanjen hande hol ko mankirana den des hommes prêts à nous accompagner ndew ali manan dido no elage Ablaye Wolle Ndiaye o addane haaju makko o addi ko haaju fulbe ay presque 30 et quelques juma soroji dernière génération kero dernière génération tapi ji dernière génération o wadden manan dido no kale mon dumantar woni do no dam ko kanko golli den no golli ah yekini ari ay 30 manan dido no forage donc wi fura la bi cer der lawre be werno namu en wa hebde ndiyam o golli don dam don ndiyam heba en jetti Allah en jetti mo délégation onen non o yara goro omo arte manan tido no jarer sal debbo mo PULAAGU wote presenté omo arte manan tido no tidianti gorko PULAAGU wote presenté lemina journaliste manan tido no baro hay goro wota dum presenté kono en di le plus jeune désé manan tido no biir baba golli 10 mina baba 20 o woni manan tido no Abdoulaye Ali Malal Diallo PULAAGU weltima bien Ndiaye ono fu Ndiaye ah er wayno en wayno en tongat ah en tongat en tongat jari min ko DG baddal mi diyo min ka an jinmi waddude diyo jari hande maro en tongat jammo jengi fulbe be beltimo ah sa yida mara jodde funere ma be bita mo holko battado do ko galle ma sa wonde mawni meden Alhaji Abu Ndiaye ne haldum do nan taw so arde no haldo men de daga wonni men don tedungal bargal fayida hande so yoni a dusimu e drapeau bab men Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Madina Gounas hande nadda de stade arena national en tant que biddu pullu en tant que darnade PULAAGU biyam holko tinda e banduma merci beaucoup ko de nene alpha ali jar mi yetti Allah ne laade mum mi yetti sababuji di fof woto mi arde PDG Dakar Media woni baddo sababo modo salmino le plus jeune directeur mi no biam mi joni ko babiragel woni mon frère Abdoulaye Ali Diallo ko wona dum don ko yonnude de do golle kadi min kalda ko puddortomi ko ne natmi estado ko yettude Allah ko minen puddudino kadi kala ko daña ko do so yawti Allah ne laade mum no puddote nde ko do kala ka daña kadi ko do mbodo yettamba mbodo jarna mbodo fewi sabu wonno wo fandare makko tan ko hono golle de yo jaaruni golle de jaarini hande en jetti Allah kadi eden jetta Allah eden jetta namba Allah kanko wawde danje odo fartangi o teddinir kadi jinnaabe makko ko fotina Abdoulaye Wolle Ndiaye odon gandi so tawi wiyama fondation Wolle Ndiaye odon gandi yahata koy développement yahata koy bamtare on jii ko golle de golloto de der leydi Senegal wona hal pularen tan gollonto galleji dini di on jii hen gedal makko e darnde makko on jii forage uji di wadi on jii boyli di asi on jii gese demateede sabu makko on jii miskineede Allah be wurdi on jii lelibe hande hopitoji bi Abdoulaye Wolle Ndiaye woni safrude kono non kala ko Abdoulaye fondation mu wadani PULAAGU ko hunde fonde wadde sabu kanko gilo woni o wuri o dare carrière makko fuddi ko ha yetti do odo gandi dar woni holko woni fandare makko Afrique Senegal PULAAGU dibbe miskineede Allah on jii Abdoulaye Wolle Ndiaye ko liggoto ko kono non mbodo yetta Allah nde tawno hunde fonde eggo hotta ha heddi holare holare nde woni yeri maayo odo gorko cuballo mo jodotimi odo gorko cuballo karaysira odo gorko cuballo tedduɗo odo gorko cuballo dañje yande kadi e yidde e bandumen
minen fo hande wonbe do etene halobe radioji halobe teleji walla ni jandi yankobe serna bam wabe na hamme amadou lien abou samba diopen ben ponnodo jodade hande ousmane makali on gi hande delegation mo ardi o ko sehilabe kaw abdoulay wolle ndiaye ko ni tagal leji kuppi biyeji mum sabu drapeau dum nan bodo yetta alla bodo yetta makanko abou ndiaye ko non so wadi dum do e galle baba ali malal o wadi koko foti wadde nde tawno kodde men tan dufe ko sa men abou ndiaye holare nde mawni kono abdoulay ali teddinima holare nde mawni pulaagu teddinima holare nde mawni kono ko an golli dum dum non alasan mawna yo allah rokku en wattu ni o taa jari jari ah sohna jari jon joni do halar do jon joni mi yi gidi alaji abou ndiaye mbadi beeli mi yi gidi alaji abou ndiaye mbadi beeli holko sabi di beeli nde tawno eden ke wiidi ah ma golle tiida gonga jangtore dañe an ka gollu ko tiidi so tawi woni no ah Ablaye wala ndiaye yidi ne wallude leñol gol wadan dum e juudi kolaado yarata hono yaari ni wadan a dañi sagoma ande do yetta fof ma dañen haysinu ko fecer walat dum wadi bimomi kedo mo wana hasido eden gandi ene fo eden jabi dum ko kedo mo wana hasido abu ami ngi kongol ma bula andi bende ko heewi tan ami ngi kongol e ko yettude on tan kadi e jaarnu don e yettude bandiraabe garden be fof tugude sey laabe ka Ablaye wala kam fobe ngari kala sey mako hande gondo do e Senegal wala e Dakar kam fobe ngari sey lifti tan en juumat bandira men jaydi yan kobe kala radio wala television gondo do e Dakar yanti e sete no arde teddindi on ka Ablaye wala wi on Allah jaarama on ko onon teddi ngitino ko teddino ko teddin don mo o wi on non en gondi hande gondi jango gondra kadi ha abara sohoro lo jomiraado o wi non baba ali malal a jaarama Ablaye ali malal a jaarama kala mo ganda ko gollo wa radio onon fof on jaarama min jetti on min jaarni on kadi min jii teddi nga kadi min beltima haddi heddi ko kala kalden e baba haali ko bandiraabe haali ko Allah jaarama on jaarama ey wala ko dum jinnon mayi berne ma lelo soko biene ya yo dan ko nawol o yi juti dum nada wajore ko yakini daro wo ko le bana ma nyala ne dara po Ablaye wale la bana ma nyala ne kare ngandi mbadda koy champion mo fuladu mbadda koy forza nawdo do drapeau ji kewdi kono an Allah rokkima hande wune o gorko mi gijilon a ari a holli bawal a holli susal kono kadi Allah rokkima wune o holko kalanta min o drapeau ko adi fof ko weltare mi yetti Allah ne julme rasul sallallahu alaihi wasallam mi yetti denangal furan ko mi fon potirno ha tente gijilon mi wawa yobde gijilon presque hanki mi halni non hanki mi halni non signature hanki wonno waddani ni mi wino presque mi nyiraado ko mawniraado ko dañi ko ene gasonta kanko ɓurata bonde oy kanko dal ko champion o meeɗa yande mbimin ko gorko borowo worɓe ko loson a limno mawni ko libi mum libi mawni ko hoɗo wonno e nder arène nationale be 52 kanko haydi garmi kadi mbaɗan mum no on ɓuuri ɓuɓde joomi e kanko c' est que o boninede combat e seeɗa ɗum tagui mi wadde mo dani hen abo wallahi holi beele ma keɓɗa e oɗo drapeau tan vraiment mi wawa haalde min hayso tawi mi heɓani drapeau ko jimi fourankoɓe ko vraiment mi weltimi weltare ko min tan Allah gandi ɗum c' est que ɗum ɗo wone jaa ko ɓamtata fuura c' est que fourankoɓe pour min ɓe leli dañi ɗum ɗo c' est que guila ta laamu senggor ayi fourankoɓe jogui radio walla télé meeɗa wadde hol kalta e baba ali malal diallo e dégénan vraiment ko yettere allah no fewi ñagoromi allah kadi yo allah junndu balɗe moƴƴi ɗi battane no yiɗi ɓamtirde fourankagal ni kadi yo allah ɓamtirmo noon c' est que ɗum ɗo ko ɓamtode fourankagal kalto fouranke wonno ma yiyen hoore mum kalto miijiɗa ɗo e nder réseau de fouta foof nanay radio he nanay télé he minen kadi min ñaagui allah kadi ko yo allah junndu balɗe moƴƴi ndi battane ha halkono sagoji moon vraiment mi weltanimo fourankoɓe foof somo limti juumat mi weldim amoul frene boultou fen bullal en ko miñen no fewi oɗo combat min sipira kono ko bullal jeeyi combat o ko miñen minen jiiɗi yima e baba combat o kanko jeeyi ɗum min woni mi tan ko sipirede kono muusa allah combat o
ko kanko jeni mo nyaago Allah kadi yo Allah yomo mojernde on calminama. Merci beaucoup a jarama golle ma jodi pewi Seydi Ndiaye golle ma jodi pewi dum non gasi.